haalande nde waɗi fayida nde tawno ko haalte ko ene waɗi fayida ɗum waɗi en jiiɗano ɗum tajje kadi ko jangguinde ha yimɓe ɓuuri andude tigui rigui holko département nafata honorable won gonnoɗo ɗo président conseil départemental onon on gaari yidde hebde ɗum ɗo yarete holko mbawɗa haalande yimɓe to banggue qualité to banggue yakar aɗa jogui ɗum e o mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Agne so tawi manami juumani kañum jiɗɗon fawde hol yakare mo joguiɗon mo ganduɗa oɗon cikki so tawi Allah addimo omo wawi waɗande ɗum département mo Matam tawa gonnoɗo o waɗani ɗum jarama woni ko ardi foof mi yadirani makko wondemo elfeki mi yadirani makko yetede mo Agne mo jiiɗe añañɓe hewɓe nder leydi he ɓe ganduɗa ɓe hewɓe gandi ɗumen so mboɗo yaada e neɗɗo to banggue politique ko yiyande ma wona hinde ma wona leñol ma wona goɗɗum ma mi ƴeew tawmi nde min jewtidi tawmi to banggue gurdam makko omo jiɗiti to banggue wawde wasde wayrude so halfinama département o par ce que hewɓe nder gueɗe meɗen hannde ko lowni gueɗe ɗe hewɓe laaɓori nokkuji mumen e diwnuji ɗi ko par téléphone aɗa woni Dakaru walla ni ko ɗum woɗɗi aɗa joƴƴini neɗɗo ɗo lomtima ɗon ne jogui gueɗe ɗe aɗa nodda ɗum aɗa wiya ɗum waɗirni ene waɗma contrat donc omo jogui yaajede sibu gueɗe kewɗe pawtimomo ɗum woni ko ardi min kuram e gueɗel gonguel guel carrière makko to banggue golle e liggade e nder entreprise aji privé carrière makko foof o wonani fonctionnaire addi donc o ƴeewa o wonani situation beɗɗo omo wawi gerde par ce que gerde département gerde ngaalu gerde faggudu gerde développement so tawi ummiɗa koye privé ene walla no fewi donc ɗum ɗon ene jeeya qualité ji ɗi jiimi hen qualité ji ɗi pammi hen ko omo jogui personnalité wawde wondude conseiller ji makko ɓe liggo taw ɓe jowitaki hay goto goɗɗo keɓata ordre ne umoroɓe banggueji goɗɗi et ɗum c'est important donc so tawi o heeɓi Allah walli o heeɓi o ardima mi heeɓi haqiqa yimɓeɓe ma itte kumpa kala ko daña kala ko ronka kala kene golle ma yimɓe gandu holko wona e dow mum hande sa ƴetti téléphone ma o a tappi e nder internet aɗa yiilo conseil départemental Matam holko woni toon holko daña holko ronka a yitata te aduna o yettima ɗon sa tappi même téléphone ma o a wi conseil départemental mo Yvelines France ɗo ɗo jooɗiɗa e nder wuuro men Dumbural fa a yitat foof a tawat toon foof par ce que yimɓe ne poti humpitede ko wona e dow muɗum no laamora ko daña e ko ronka donc ɗeɗo gueɗe foof ma woni hen vraiment jogogal moƴƴal ko dañete ko joga e budget ko ɓuuri hewde ko fatire e yimɓeɓe wasa fatirede e fonctionnement par ce que ɓuuri hewde hen koko ɗum ko yimɓe ne kuufi tan budget de fonctionnement budget o ko ɓuuri hen hewde ko so wotama wiye ɗum ɗo dey koko joguitto en eɗen mbaɗa hen haajuji men mi wiyani ene bonne walla ne wujje mi watta accusation ngaji ɗi godani walla ɗi mi ananani dalillaji mboɗo jogui jorto yimɓe ene nundi mais jin wiide ene waɗi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɗe wona e fonctionnement foti fatidede koye yimɓe iwa donc ɗum ɗo woni mbadi ndi jaɓɓal ngal école aji ɗi mbiɗen ɗi collège aji ɗi ballite ko poti wallitede hôpital uji meɗen ɗi wona laawol hande neɗɗo rafeɗo hôpital Wourossogui ɗo ene foti wiye ɓennu fa Dakar wiye mbiya ɗum ambulance wiye ala ambulance ala so Allah wo jeeɓi so tawi Allah halfini en conseil départemental ma en mbad moyeji jonɗi kala mo ganduɗa o ko docteur wima cellal ma rokkanima wawde wonde ɗo ma ɓenna banggue goɗɗo ade hôpital gongal dañade tawat ambulance ene dari ken nawma so Allah wo jeeɓi ne ɗanniyankoɓe meɗen sibu ɗo wuura ko ɗon mayete ko mayirte en caggal leydi ko ni heewi ko mayirte en Dakaru ne artire ɗo walla nder leydi he ne artire ɗo ni heewi mboɗo yiye commune aji kewɗi mboɗo yiye nokkuji kewɗi jomumen jogui ko ambulance uji mumen mi yiiɗa wiide corbillard so tawi ɗum woodi janggo
min mi yiɗa yiide mayɗen fawa dow kees ummima caggal leydi dow oto mais ɗum ɗon ko outiji ɗi ganduɗa ɗi yimɓe ne kande teddungal ganda wonɗo jeeya wonɗo ummi faami ɗum ɗon e gueɗe mbaɗi ɗon conseil départemental ene foti wawde darade wallita waɗa accompagné duusa projet mo mawɗo leydi ndi wi ene waɗa ɗo université Souleymane Niang ɗo e Matam aéroport keso o conseil départemental janggo ene foti darade wallodira e homme d'affaires en e yimɓe meɗen yiɓɓe liggade mbali janggo aéroport o so waɗama taw société ji location de voiture ene daroɗo damal ɗo taw sa ummima Dakar walla banggueji goɗɗi a juurima aéroport janggo Wourossogui a sohlani wiide oto ma yo abbe ga taw woɗɓe ene mballa ene mbaɗi organisé ene mbaɗi ɗon otoji mumen loi ɗon oto jara haaju ma sa arti tottita ɗon oto ƴetta abbe ko ma jaaha faami to banggue développement ndemateri to banggue wadde feere ha joom jawɗele diwan o jeeyaɓe ɗo gara mbaɗa ɗo gollorɗe entreprise aji yimɓe liggo hen usine aji goɗo ɗo ko remete ko waɗe ɗo transformé hen hunde ɗum ɗo foof conseil départemental o soye compétence mum e so wona compétence mum so hawre softede no min jiiri ni foof ene wawi ɗum tontude chambre de commerce meɗen gonɗo ɗo henno gonɗo Matam taw wona inde nde tan jomumen mballe entrepreneur en ɓe mballe liggotoɓe diwan ɓe mballe taw e pewjide eɓe liggoto eɓe ndewnane jeunesse meɗen walle eko foti wallede no janguiri métier karallagal foof wona laawol yimɓe cohla maadi e gueɗe jaadoje hen heddo aɗa lemo pewnowo walla aɗa ƴetta hunde aɗa itta ɗum banggueji goɗɗi aɗa adda ɗum ɗo hen taw yimɓeɓe ɗo jooɗi ene poti wawde formede ene poti wawde liggade hen wona laawol Alaji Oumar Doro Kume jeeyeɗen e nder Fouta eɗen jogui nde ɗo ladde yaaji e ngoɗo weeyo yaañu wiye guertoɗe jonani Fouta ma ƴeewoy banggueji goɗɗi walla eɗen jogui koreji men subalɓe ɓe ganduɗa ɓe maayo ngo natti wadde liɗɗi janggo holno ballirte haɓe mbaɗa ɓe neha liɗɗi ɗum fawake subalɓe tan hay pullo joguinoɗo nayyi muɗum so welama woppa ɗum fati fewta e ndede liɗɗi etc donc ko liggey no woodi ko wadde expérience mawɗo e département de Matam mo ganduɗa Sénégal fof janggo so Allah o jeeɓi ma waw wiide wonko woni ɗo kono no jiirata diwan Sénégal e nder Sénégal e diwan Mbour ko wayno mairie Sandiara hande ko modèle e nder commune aji meɗen par ce que joggogal ngal e miijoji moƴƴi ɗi e softede addaniɓe yettade wonno voilà ko ɗum ɗo woni programme mo min jogui e anniyaji min jogui mboɗo sikki bandiraɓe paami waktu men ari ha ɗo haɗanno o gartanamin holko saabi koye élection o faya kono ɗo yarete hay goto nanta élection départemental o voilà e hol peeje e hol darde nde poɗɗon darade ha yimɓe tigui rigui ganda fayida gonɗo mana e département e ko wona ɗum e wasuyaji ɗi ganduɗa fayru ɗum e dendagal bandiraɓe a haalin ɗum nane wiide élection hay goto sohlani neɗɗo gurdam mum ene haale ko goɗɗum ko sohla ko wona ɗum e wasuyaji goɗɗum ko jinɗa haalde bandiraɓeɓe komi namdakima a jarama Oumar Doro Kume ko gonga mboɗo jogui jorto so Allah o jeeɓi yimɓeɓe kalata no conseil départemental kono so tawi eɗen gonde gurdam e cellal maɓe kalɗum sibu wowno ha joni ko conseil départemental uji ɗi presque ko liste goto tan wayi kono lettere à la poste so wallama so walla koko ɓenna tan yimɓe gota ɗo tan mbiye kucce gade mbaɗe ni goto ga même liste ɗum ɗo ɗeɗo balɗe ma wattu hen haqqille ma mbi wonko joli koy sen ummaki dariɗen sen nenaki en perdre conseil départemental o donc yi sippiro ngo foɗodiral e dow needi e dow teddugal ngal jirwat ɗo e duguno pat par ce que min daroto hen ha yimɓe paama dekete woteji ɗi conseil départemental ni so ƴeewama tigui rigui kañum ɓuuri martaba e mairie ji ɗi donc ɗum ko ma walle hen no fewi ma wallude ɗum ononne kadi oɗon jogui hen gueɗal moɗon gueɗel gonguel ngel ko gonga Alaji Oumar Doro Kume woteji ɗiɗo ko woteji hoddiɓe ko koddigal aɗa wawi jogade joom suudu ma aɗa wawi jogade miñe mawne taw won jiida yiɗade to banggue cuɓogol maire min de Mamadou Abdoulaye miñam joom suudam bandam so tawi ko jinmi ko wona ɗum yiɗi ɗum rennintanmi hatta min wottodade hatta min yaadude
hatta min yiiji rendude ko min poti rendude ko par ce que goto fof yidde muɗum somi dañi noon mboɗo yiiɗi yaadude e bandam e sehlam kono somi dañani ɗum rendintami donc ɗum so tawi jagguirama hono noon tan haareji mbatta gueɗel ko heddi ko noon ko gonɗen koye république leydi ko ndeddani min mi yiiɗa yimɓeɓe jahene joofo kiinde yimɓe pecce yimɓe leƴƴi yimɓe mi yiɗa nden ɗo wiyami ɗo e commune Ɓoki Diawe gotiranmi maire gonɗo sibu ko soninke walla mi wotanta soninke mi yiɗa ɗum nande par ce que min mi wone lando politique haqqe duuɓi capantati wona pular ardi ɗum gallam to leydi France photo ngo menmi ɗakkude e nder salam ko photo Seydou Sissoko ardima PAI PIT Sénégal duuɓi ha hawre leñal donc mi ala probléme leñam mi ala ɗum mi ala ɗen gueɗe Ibrahima Agne ko noon sifori ɓe yaadiɓe makko ɓe Mamadou Elimane Kane to Cilon docteur Cimbo to Dabiya Oumar Dem to Nabbaji Siwol commune Nabbaji Diandulmaji Demɓe e musidɓe woɗɓe jiidaɓe yiɗaɓe e ɗum ɗon fof ko on anni jogui ko ngol konngol ɓe jomnima jiiruɗen yimɓeɓe yoɓe garɓe gotanen mbale waylo ene waɗa e hoore conseil départemental ɗum noon bandira fof en nodda e ɗum haɓe mbaɗa véhiculé message goto e oɗo élection kala mo wotanani liste Benno Bokk Yakar a yeddi Macky Sall est ce que c'est vrai walla Alaji Oumar Doro Koumé aɗa andi yimɓe sene kapto ko keɓɗa fof hen sahaji aɗa hutoro ko noon neɗɗo saɗa hapto wona ko keɓɗa fof hutoroɗa président Macky Sall wona hol gonowo maire walla président conseil départemental nangam wona ɗum woƴimo ñande élection so gonga halte woni goƴe makko ko mbale majorité yimɓeɓe carte ɗe limama e total Sénégal mbale wonduɓe coalition makko Benno Bokk Yakar e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe koye makko gondi men jonaka suɓaɓe ɓe mbaɗi liste uji mumen banggue mbale total voix ji ɗiɗon ɓuuri 50% e nder département e nder leydi he par ce que woni député so ari aɗa sohli yimɓe séridiɓe taw wonduɓe ma mbale ene mbaɗa élire député o au niveau département aɗa sohli janggo keewal majorité leydi ndi tawi janggo aɗa fewje yiilade lamtade mandat goɗɗo walla aɗa fewje lomtinde neɗɗo goɗɗo Allah andi ko fewjete donc président Macky Sall ɗum woƴi ɗum kala nokku e nder leydi meɗen ha tenke Fouta meɗen ɗo anduno ala risque opposition gagnade ɗon ala mo haaji jungo mum o yo woppu Podor tan jiiɗen ɗo Aissata Tall Sall banen debbo ancien maire de Podor wonno candidate Racine Sy woni candidat o andi kamɓe ɗiɗo so tawi ɓe mbaɗi candidature uji mabɓe eɓe jogui toon goɗɗo ne wiye Moussa Diop faati opposition so tawi ɓe mbayi hon noon ko on gañoto par ce que ko rew gaddu o wi Aissata Tall Sall jogui ko heddi ko foof fote makko heddi noon ko wawa ɗum haalde sibu ko mawɗo coalition benɗo ko mawɗo coalition de parti alay saago suɓo neɗɗo liste goto so suɓima liste goto ko heddi ko sarino mi jofniri ɗon tan gueɗel gotel pour histoire du Sénégal ayi tandosuji politique e nder Fouta ɗi ɓooyi président Macky Sall ne andi ɗum omo andi politique Fouta no yarata ay nde président Senghor jaggi président Mamadou Dia Oumar Doro Koumé en 62 o yiɗi waddemo gracier en 74 ade makko woppudemo ko nden o waɗi fabriqué o waɗi créé tendance goɗɗo e nder Fouta kala gondunoɗo e président Mamadou Dia mo wonano e politique ene jooɗi ko Mamadou Dia jagga ko ɓen fof naate e oɗon tendance UPS goɗɗo haw addi yimɓe fof naati e tendance uji PS goɗɗi nde fuɗɗi woppude président Mamadou Dia en 74 nden yalti de tottitoya droit ji muɗum civique soori leydi ndi ene yiilo yimɓe ɓe ɗaccunoon ɗo sehilaɓe muɗum o tawi kamɓe fof ɓe naati e tendance goɗɗo PS o UPS donc président Macky Sall omo andi so tawi o suɓima candidat maire walla conseil départemental mo wawi suɓade foof omo andi yimɓe fof jadata hen so tawi liste uji goɗɗi sehilaɓe makko yaadi makko godani yimɓe gofede ko opposition radical
payta koto Sonko en walla payta Abdoulaye Wade ha do yiɗa ɗum noon o haalata ɗum mais woppat liste uji ɗiɗo mboɗo mballi yimɓe ɓe cagga ɗon oto hay goto ɓuuren gandal ko ni tan foti goɗɗum ɗum ko wiyede dendagal baɗɗo liste muɗum mana parallèle jeeyaɗo e Benno Bokko Yakar so tawi a gagnaki ka bateɗo sanctionné est ce que ne nanni wonɓe waɓe candidat parallèle ɓe fof mana so tawi mana gagnaki mbaɗe sanctionné ndiwe liggueyaji mumen non ɗum wawa wonde président Macky Sall watta ɗum mi haalnima pourquoi par ce que so omo sohliɓe ɓoyata o sohlaɓe élection député ji koye nde ɗo hitande lebbi jeegom pawtoyede so calendrier waɗama respecté sa waɗi nden ɗo sanctionnaire wonde yimɓe so élection député ji ari o yaara banggue makko o yiilo wonde député banggue makko te yimɓe jiiɗa neɗɗo mana toñan ɓen dañat doole président Macky Sall ne andi ɗum nde o ittano assemblée nationale e dow ko wona gonga rokkimo doole ɗum waɗimo président de la république omo andi ɗum o watta ɗum gueɗel gonguel ngel gagnade woote tawi koye coalition benno gonɗa wona garantie wonde aɗa heddo e law la preuve Boun Abdallah Dionne kañum wonno directeur de campagne président Macky Sall 2019 élection présidentielle nde gasi o waɗa poste premier ministre itta o waɗa ministre d'état secrétaire général présidence de la république wonani 2 mois o itta ɗon o mona e placard Amadou Ba en gañinoma élection aji kañum wonno tête de liste Dakar gañinoma député ji ko député à l'Assemblée nationale o waɗi démissionné o waɗa ministre affaires étrangères o itta te o gañinoɓe woteji donc gagnade woote wona garantie wonde aɗa heddo hen perdude woote aussi wona sûr wonde ɗum ne ittuma par ce que ko peuple o ene wawa wasde suɓoradema wona sigo an hoorema non ko par ce que simplement yimɓeɓe aussi wonko weñiɗo ɓen walla wonko mettiɗo ɓen e gueɗe leydi ndi faami donc ɗum ɗon foof ko hulɓinde yimɓeɓe haaloɓe ɗum ɓe ko hulɓinde yimɓeɓe te kadi ɗum président Macky Sall yettiri ɗum Allah par ce que so tawi yimɓe fof ne jiiɗi immitorade mo goto fof ne wiya min jeeyami koye benno koye majorité présidentielle mbiyannomi komi jaadiɗo président Macky Sall sa yi yimɓe ne mbiya noon c'est que o ancaka complètement sinno ko gancanoɗo ha laaɓi goto fof wiyata min mi jotodirani ko haydara hono min jiirata woteji France ni so tawi lamɗo ancama complètement hay goto yiɗa ino takoda ɗum ko ɗum waɗi noon ɗum ɗon fof ko haalluji tan yimɓe haaloɓe ɗum ɓe min noddatmiɓe ko yoɓe gaddu bilaji mabɓe tawi koɓe laabinoɓe ɓe mbiya ko ɗum ɗo min liggi e nder commune aji amen ko ɗum ɗo min liggino min goni conseil départemental wona nangtade e mogguinade caggal président Macky Sall yoɓe ɗaccumo deeƴa o arɗo leydi ndi ono jogori ɗum ni omo jogui ko toppiti ha heewi ko wona ɗeɗon gueɗe woƴimo ko crise gonɗo Mali woƴimo ko insécurité gonɗo e nder Afrique woƴimo ko pétrole meɗen o so yalti yaato barigal pétrole jippaki mbaleɗe daña hen nafoore woƴimo ko aduna o wiyata yo yimɓe goppu hutorade gaz et pétrole taw enen ko joni Afrique naate e hutorade pétrole muɗum e ngal muɗum ɗum woni ɗum woƴi goƴe président Macky Sall wona hol gonowo mawɗo conseil départemental Matam so Ibrahima Agne so goɗɗo hiɗo fof fotemo wonno koɗo men ko honorable Mamadou Abdoulaye Deme kañum woni directeur de campagne Buntu Bi département Matam so tawi mi juumani absolument Allah jarama a jarama ko an jarama